jam gena wali fini wete men ñade amde 17 ujundi de nogas joyi ina hawre 16 humtoran uñere temen capannayi jeegom fergo aynaɓe leñol koninkoɓe sasɓe daraniɓe leñol arbiyankoɓe haɓantoɓe leñol koninkoɓe ɓe komtani leñol aynaɓe aynoɓe ndimagol leñol aynaɓe leñol wuttuɓe lojol momti gongol taƴi laɓale guittigagol wiri bolol pitti lawol taƴi mijol kuɓɓi jomnol kadi leñol yande eñol ndeni hurumaji leñol mbaɗani leñol gollal ndenen kisal maggol ladde nana ñangi kullon jawdi yeeba dunnoya bortindaƴa gorla baali cogga gorna cefe jana baali mbida pobbe e boyiji mbadde majji ida ɓuji liɓa ɓesɗi conga gorloji gonti bayeji borti gonti ngafeji pecca ndesda koreji tawi baali koreji kornuɗi koriɗi diwnude gorloji ɗum ko caɗele furul e rendoji hareji luural hoddiɓe luural laabi diineji soñoji ŋakkere toɓoji cumuji bonni laddeji ngare ndenen laddeji tuten leɗɗe kaɓoɗen cumuji ko leɗɗe curata keneli gadda toɓoji ngare ndenen laddeji yontande hande ngare goppe guykaji gujjuɗo fof tongue fiye wedde e dente groupaji koyna leñol goyna jinnaɓe duuɓi kewɗi gudde e kasoji yontande goppe guykaji jange mecce ɗaɓɓe liggeyaji jangen ha ɗaɓɓen laamade jangen pular hoto en joolade yo wuur pulagu ɓamto fulfulde kuɗol Abou Mamadou Ba jabbuwal pular mo Madina Gounass e dande Ba Saydou Alsama mulli fulɓe duɗal pular murtuɗo Joob yo jam ñallen e nder hen